لا نحمده ونستعينه ونستكفله ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار ثم أما بعد قال إمام المحدث أبو عبد الله البخاري الحافظ رحمه الله باب ربنا إننا سمعنا منادي أن ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا Imam al-Bukhari di bab al-tafsir Kungul Allah panggil Tadudu Rabbana jawmirawa amin Inna na minun be Samina minnani munadi annuddu Yunadi lil imani Ulunuddahi di imanaku Fa amanna minnuddin Utawasulu on be kuga Neno vi Fakfillana Utawasulu be kuga Nento ontokiti al-Quran Al-Kareem Ontokun atawasul ya annabu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa di hado aje mabbe rabbana rabbana diga hande annabi adam alayhi salatu wa salam de onyami liki wi rabbana zalamna anfusana wa illam takfir lana wa tarhamna lanakuna min al-khasirin den annabi nuhu alayhi salatu wa salam Kanko bo bi rabbi la tazal ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibad wa la yalidu illa fajiran kafara wa daraitun ko bi rabbi firli wali walidayya wali man dakala baiti mu'mina annabi yusuf alayhi salatu wa salam ko bi rabbi kad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadithi فادر السماوات والأرض توفني مسلما وألحقني بالصالحين ندير دورو وعلم مجر بنا النبي موسى عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي ندير النبي إبراهيم alayhi salatu wa salam rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghayri dhi zari inda baytika al-muharram rabbi ij'alni muqima salati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna don rabbana rububiyya tawassulu bi andu go hande allah o tabaraka wa ta'ala alladhi jalla dhikruhu wa sana'u kanku tagi kanku mari godo dum nukta gote non ha tawhidi de sendi tum gebe tati tawhidur rububiyya bi uluhiyya bi asma'u bi sifat maana ato andugo allah sendo wodon kanku tagi mari do kay hebbe fu andi ngamere watta hunde mere watta hunde fa ummi abunti asare mata ko ndiye mon do rubi ha yonde mon ko jare ndiye moote yo ngam jare ndiye mo wadata ho nen to ayi ko je do kanjum mon allah bangi do teddu do wolwi ha alquran karim fi gairi moote wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna allah do dum tawhidul uluhiyya do do hefer ko ande nden to be nasti ha ande ko mbwa hendu fitri be ha ande amma yo Allah sendu tan sai to yurti den be shirka tawhid je did amre je Allah neli hande do do Allah ne lay annabo on wada yete be Allah sendu ko don kanko tagi mari do do kunna ko andi o tay o neli anula be ha wadda be tawhidu al-uluhiyya uluhiyya rewgo Allah sendu tabaaraka wa ta'ala do no neliri annabijo min Muhammad sallallahu alaihi wasallam arewa Allah sayyidun yidi nanu ayidi to ayi rewi no ayidi kam hore mauna Allah sayyidun jabata amma de wal gal gallata gal atoki sunna annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam
den bo a goti na Allah ha adde war mo ta shirkare mo be beya do non on Allah sen do neri nela be fu ane budullah den tawhidul asma be sifat Allah sen do mari inde be sifaji sifaji di kugal be sifaji di zati nane himbe salaf artube mabbe sen dindirta kanjo bo ho sama bo be nay alquran alkarim jalla dhikru wa sana'uhu bi qulillahi wa bi rahman ayyama tadau balagul asma'ul husna do do bo Allah bangiru teddudo boludum ha babbe nay alquran gotel ha suratul araf ragare did abre ha suratul isra ragare tatagol ha suratul laha her arande Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna naya walman ha ragare suratul hashr dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wari wangini ha sunna inna lillahi 99 isman 99 isman ni atad illa wahida man ahsaha dakala janna do on hande kuje tauhid je hande tati dum bana kura kura den gunna annabi fu harbu biye je arande do be tori Allah sen do haje mabbe bo hande humti den Imam Bukhari dum hadisi hol goto den o tokki o filli ha himbe ferfere do bo kanko kama yaadu mako do o wi'an dum ferfere hadisi ji man do mana man hon hande gote a je dida be je qabla hadha ha Ali ibn Abdullah je qabla hadha bo ha hande o do Isa awnoro al-Qazzaz manum Isa al-Qazzaz jotta bo Imam Bukhari filli ha ko taybatun sahih dum ibn jamil ibn darif ibn abdullah al-balahi wa do bi hadathana kutaybah ibn sa'id an malik an makhramah min sulaiman an quraib mawla ibn abbas anna abbas radiyallahu anhu ma akhbarahu annahu bata inda maymuna zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam hiya qalat qala fastajatu fi ardi al-wisada wa qaja rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa alahu fi tuliha فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل فاستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل يمسح النوم عن وجهه بيده صلى الله عليه وسلم ثم قرأ العشر الآيات الخواتيم من سورة آل عمران ثم قام الى شن معلقه فتوضا منها فاسن الوضوء فاسن وضوءه ثم قام مصلي قال ابن عباس فقمت فصنعت مثل ما صنع ثم ذهبت فقمت الى جنبه فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده اليمنى على راسي واخذ باذني اليمنى يقتلها فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم اوتر ثم بدا حتى جاء المؤذن فقام فصلى ركعتين خفيفتين ثم خرج فصلى الصبح امام البخاري في اللي حق تيبه بن سعيد ابن جميل ابن دريب ابن عبد الله البلخي بلخي دو ها افغانستان اون وني umayi temerre didi be sappande nayi waddu be sappande jeenayi ha duyya bukhari burten mo hadise temerre tati be jeetati watajabi hil jamaa mubgal himɓe hadise wargo fillanima kala an malikin imam malik ibnu anas ibnu abi amirin al asbahi imamu daril hijrati wa tanzili huwa imamun fi sunnati wa imamun fil hadisi o dañama sappande jeenayi e tati hitande nde anas ibnu malik mayi o mayi bo temerre be sappande jeeɗiɗi e jeenayi waddu be sappande jeetati e jeego ha duyya wata jabi ɗin jami mobgal himɓe hadis fu o goto hande holaɓe Allah tabaraka wa ta'ala de sun do sunna annabijo sallam o goto bo nder himɓe arti wallu fu defte ha islam deftere mako ɗon waɗa an mahrama ibnu suleiman on man ɗum goɗɗo madina o mayi temerre be sappande tati an quraibi mawla ibn abbas dum tabi'ijo umayi sappande jeenayi e jeetati annamna abbas dum abdullah radiyallahu anhu abdullah do dum bi abbas bo hande dum bappani annabijo sallama wato saqiqa juba mako sallallahu alaihi wasallam bippe mako on lewol mako on buri laamugo hande bawo
nden kam be sahaba en annabi ju sallallahu alaihi wasallam ko dunya hande taga himbe bana mabbe medai Allah sendu subhanahu wa ta'ala subi be wadi be kambe on sobirabe burnaado tagle Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kambe on artino dingo Allah tabaaraka wa ta'ala tokki annabi ju Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kambe on artinango bolli Allah sendu subhanahu wa ta'ala ahundo ko Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kambe on arti yawgo jihad kambe on kuri hande bodugo berde saako hande bodugo gikku be sajaa do faddo hunde sahaba an annabi sallallahu alaihi wasallam to mi wi ma saawu gama do yadu teddudum haama nge wato nde muhajirin warti ha madina ansari ko en o annabi jo sendina be warde be ci ay wayne wosa goddo goto wayne wosa goddo goto o derdi ha kuno mi wi e yami senda sare am binge sa fu mi hokke to bero o dido mun alarm o aidi mi sera ne amma mon mi din nan wadi banni wodi mon nan wadi banni na do on wadi Allah sendo tabaaraku ta'ala o wi yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasa waman yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun ndem ko kadda di Allah hakika Allah sendo yerdi be do on wadi tiddingo sahaba be nuddingo be be war do taradi do mabbe be wadi ko ha babol akida babol tawi mo luti non fu akida mako bi hada gam ananta hunde ha annabi jo sallallahu alaihi wasallam tuna hada talma o bi waqa ja rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala fi tuli hanulad allah wali handutil ka hande filo ko bo hande matala fa qama rasulullah sallallahu annabi jo ummi hatta iza tasafa al-layl ko bo hande jemmare sakdini aw qabla hu ko yesu hande saka jemma bi qalilin aw bada ko bawo hande jemmare senditi do on burata wato ragare jemma ha hunde fu wodi burdum ragare jemma buri hande aranne ko wadi bo gam annal Allah subhanahu wa ta'ala do jippa asama duya ha sulusul layl akhir lutti fa yaqulu may yaduni fa astajiba lahu may yastaghfiruni fa akfir lahu may yas'aluni fa utiya ko imam malik burtini hadisi wal man den bukhari be muslim fotti hasahu ba hadisi man be burtini do kon wadi wiyata ma ler wala balle taw lara o tabitina ma wakkati kaza dembe fa kumtu be wobe ummi fa sanatu muslima sana nani ma mi yidi ko so ko annabi sallallahu alaihi wasallam wada ta do boko do ya hande fuddi ha war go hande wala goddo gorko mo be hosi hande asaru mudo ha sare be haya si be dum fu bana nabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallam be fil do on ma illa ha duddin go rewbe hanu la do allah sallallahu alaihi wasallam ko mo ko yi ana annabi jo sallallahu alaihi wasallam allah sendo subhanahu wa ta'ala bi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah amma himbe fe an tawbe annabi jumaato be fe an awi o yidi rewbe o do bangaro be tu ah wo bangaro be do wada nay mo hande kiya nden bo bagiro be man do be sappo e go acci bo jeena nden allah hadi mo hande sewu be be dadira do mo an mo mini ju allah hetani ma nden rewbe annabi jo ko ko mayi hande be ti ataaki be dadira do mo mini ko ti ataada dam nden an mo mini ju bo allah yo fani ma ti arbe nay a soto asabti be do asera allo goddo ti awe allo ati anay wodi adila ko buri hita allah sendo subhanahu wa ta'ala summa zaabtu bi dilli fa umtu ila jambihi mi dari har mutu mako onde do ila shanni mo allah ko dari har boro bilago do diya mo ni har mako ko moyta ha man ni de annabi jo sallallahu alaihi wasallam fini jemma o moyti hande do gol haye so mako do mi wadani ma istinbar be wito a ummi jemma do tata ummo bidda dilla do kanjum warta goddo do a joda sedda a iya pannasa nokkure mo do moyti hunde do doyngol haye so mako sallama nden o jangi ayaji sappo ha ragare suratu ali imran diga inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تكيل النار فقد أعزيته وما للظالمين من أنصار غمنا مفنتا جمنا فكم تاو بيو حديثك
doka warata fa awadan irin a janga irin aya jaman boto goddo jangai fa a jangi a timmi do be do vinda ni ma hande qiyamul layl kam din allora fa in ajula boko dora be vinda na ma qiyamul layl fa don wadi kugal mon ni yada din andugo hande ha sunnano a wada ta wada kugal ma man dada je o yato hara gare alima summa kama ila shannin muallaq o ummi arbolo birago fa tawata to be boro bilango man to be gatata ndiyam makasiya minha fa ahsana wudu'ahu den o boni bo kude mako nane o kude burnaado tagle sallallahu alaihi wasallam bodan ko bo burdan bodugo kanjum on wadi allah bangido teddudo bi wadan mon jakaaki burki heedi mako den babe tati ha alquranil karim allah sallu subhanahu wa ta'ala kulli hande kugando kalite on mo mari haaje na kantite ko wiyete non wodugo kugal man amma na hande dudugo ma la yujibu kasratul khabithi nanu na allah sendo wiina ko wadi mi wi non wallara haba be tati asuratu hud bangilo teddudo wi huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa ala al arshi liyabluwakum non non na liyabluwakum ayyukum asanu amala ngam o jardi ba mo ul wodugo kude o lorti fayna suratul kaf alhamdulillahi rendo wi wundo alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman linzira basa shadida millat wa yubashshiral mu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana ma kisina fihi abada wa yunzira allazina qalu takhazallahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li aba'ihim kabura kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba fala'allaka ba'ithu nafsaka ala asarihim illam yu'minu bihadha alhadith asaba inna ja'alna ma 'ala al-'adzi zinatan lahalina mluhum ayyuhum nunu sike mubul wodugo kugal na dudugo bangiro teddudo lotti ha suratu tabarak wa bi tabarakal ladzi bi yadihi al-mulku wa huwa 'ala kulli shay'in qadir allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala mubul wodugo kugal kan yon kugal do gal boda on inna allaha jamilun hibbun likal jon o bobbe nagardama ko summa kama yusalli den o ummi wodo jula kala mu abbas abdullahi bi faqumtu sanatu bi misla ma sanat summa zahabtu midilli faqumtu ila jambi mi dari haru duma ko ta rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu yumna annabi jo wadi jungu ma ko nyamu ala rasi holli ma hen nyamu on o dari rido wa akhadha bi usni alyumna o jogiti hande nofru am nyamru yaftiluha o do walita fasalla rak'ataini wujuli darde didi summa rak'ataini hoti darde didi summa rak'ataini hoti darde didi summa rak'ataini summa rak'ataini summa rak'ataini summa autar hoti wujuli witri do on wobe fere min alil ilmi be do ya hande witri hande hunde wajjere buran hande hunde shakku didi ko wadi ngam Allah sendo subhanahu wa ta'ala wadi asma'ul lahi husna dun tisawati so den wadi juldi je goddo timmitirta nyelo mare je mangar bado lactivity den o lori wadi juldi hande je jemma do timmira be witri dalala do Allah sendo tabarak wa ta'ala o goto la sharika la lahu mulku wa lahu alhamdu wa la kulli shay'in qadir don alul ilmi do hujjura man hande hunde wancede buri hande hunde didi latinde hande didi ngam Allah sen tabaarak wa ta'ala man do ko bajjo la sharika la summa daja do hollete hasunna annabi sallama jemmare sen dama gebe tati yebre hore mate yewtugo be iyaama sallallahu alaihi wasallam yebre hore boje do di siwtingo hande bandu mum sallallahu alaihi wasallam yebre hore boje jaggan go Allah sen do tabaarak wa ta'ala hatta jaa abul muazzim haseti no wari faqama wa ummi bo salla rak'ataini hafifataini saytino man yahan saytina den hande o lorto ko saytini do o lorto wala o duntina annabi sallallahu alaihi wasallam saytina do wada assalatu do on wobe fere ban hani jeeda be do hositi ban assalatu do kam asaytina go arande on be watta be wi amma julugo do buran do amma to wakkati julugo on wadi go kabe saytina tan be setina tan denande julde hado on annabi sallallahu alaihi wasallam wangini seeda hadiseji darja hande julde be barjari mon
ha hadisi wal gongol nulado anda sallallahu alaihi wasallam bi raqata fajri khairum min ad-dunya wa ma fiha bidade didi jule tede je goddo jagata je jido tan buri duya be ko na maru fu yo goddo fintana hande ibada summa kharaja fa salla subha den o wuti sallallahu alaihi wasallam o juli hande subha na qala suratul nisa qala ibn abbas yastankif yastakbiru qiyamukum mimma aishikum lahunna sabila يعني الرجم للثيب والجلد للبكر وقال غيره مثنى وثلاث ورباع يعني اثنتين وثلاثا وأربعا ولا تجاوز العرب رباع قال باب وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام قال عن ابن جريج قال أخبرني هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا كانت له يتيما فنكهها وكان لها عذق وكان يمسكها عليه ولم يكن لها من نفسه شيء فنزلت فيه وإن خفتم ألا تبسطوا في اليتامى أحسبه قال كانت شريكته في ذلك العذق وفي مالي قال البخاري رحمه الله سورة النساء قال ابن عباس يستنكف يستكبر كواما كواما مما عاشكم لهن سبيلا يعني الرجم للثيب والجلد للبكر وقال غيره مثنى وثلاثة ورباع يعني اثنين وثلاثا وأربعا ولا يتجاوز العرب الربع إمام مسلم إمام البخاري رحمه الله وفي عبد الله بن عباس فيه أجو مرا وجل ذكره وسناؤه بأن لن يستكف المسيح أن يكون أبدا لله وفي مسيح ومونتي تاكون ولا تمتشلو جي ألا بانجيل تدود قم الذي جل ذكره وسناؤه بإن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الأمان أبدا توفي ما قوى ألا سنوفي ومتشون جي الأم واتو أحيبي كالت الدنغلف كالت الدنغلف ngam hunde do kala nde Allah sendo bolwata hunde tilimde be annabijo fu se o wondina ma ke annabijo sendo ma tuduma tabarakallazi nazzalal furqana alamui subhanallazi asra bi abdihi zike banni kadi ha dilli den ziyabe Allah ko Allah sendo wudinai be bi kulli ibadi allazina amanu yuqimussalah wa yunfiqum mimma razaqnahum sirran wa alaniya kul yetli ibadi alladhina amjiyabe o hajiyabe Allah wodi be hebata irin man den o wi masihu do o mawniti ta ngam aran ko fuddi wolugo o wi anna abdullahi nanno wi na abdullahi to ndebe emmo fa ashara ila qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya hajjata muhammadun sallallahu alaihi wa sallam sayyidul mursalin wa tutu aidu habrira mako salawatu rabbi wa salamuhu alaihi abi ashhadu annaka abdullahi wa rasul taballaka risala wa adaita al-amana wa nasata al-din to kala ko wela ta abi muhammad sallallahu alaihi wa sallam ono vi ma masihu do o mawniti ta ko ono latta ande o maccudo allah kongol allah bagi do tedru bi qiyamah do be kiyamukum ay wato osor de modo mimma ashikum jawdi on o wiata osor de modo on mana kiyaman kawama wa kiyamukum do wa kiyaman do ma ashikum atoko on wurda hatta ya jallahu lahunna sabila himbe hande wadu be fahi hadido yesu hande ayatul rajmi wara ayatul rajmi on der ayaji je be nasi hande kiraa man ha alquranil karim be acci hukum ato alquran karim do mari naskuji wadan didi ato babal fere ko tati je fere be nasa onde do jangirde man do be hande bindol man ko je fere bo be nasa bindol man be acca jangde man ko bo be nasa jangde man be acca kita man bana je rakmo je fere bo be nasa kita man be acca jangde man
ya ayi man be nasi kita man ko acci jande man do ha jangugo alquran alkarim ya to bolle allah tabaaraka wa ta'ala do latta nam mumirijo banjaani nden o wi wigo mako jalla wa ala hatta ya allah lahunna sabila ha allah warna be data lo wurtorde do wurtorde man arrajul sayyib ato mo citemerre on ha goddo mo bagay be debbo mo meeday bagego on to wadi zina arrajul sayyib atayyib mo meedi bango nasidi be debbo man be gorko man fu to be zini do be fidan be ha e bara wal janda be bocci lil bikri ha goddo hande mo meeday bango debbo latti ko gorko bocci kadi go temerre wa qala ghayruhu kana ma ko wiata yo kongol jawmirawo tabaaraka wa ta'ala do sifa malaa'ika bi matna bileji didi wa sulasa be tati wa rubaa be nay yani o bi ko muyata matna wa sulasa wa rubaa do be do mari bileji ma tati didi be tati be nay wala yujawizul arabu arruba arruba ato arab en salata bi amma hande rubaa a ato halim gandum hadi ha irin kalimaaji amma ha dungu wala ha rubu sike rubu don ha wakene dungu ko de boronata gorko mum to gorko mum wala biddo nden imam al-bukhari rahimahullah o bi babu wa in heftun tonini on huli alla tufsidu fil yatama on wata adila ngam inna allah ya'muru bil adli wal ihsan allal umra bi adila nden hande on watta adilaku ha hande debbo atimejo atimejo wato atima godo ha bibbe adam be ginnaji ko baba mudum mayi ko pamaro baki o biete atimejo amma dabbaji ka patje dada wati on latti hande atime nono nako nan nden bolle mako jalla di ko wo sana'u wa in khiftum on kuli alla tuksidu fil yatama ngata adila ko ha atime so indi adila ko do non yakeji didi imma atime jot ona bande bo on bi ba fayma burna arata didi te ko hande biddo wa fayma ko fayma latta wala biddo mo mari se biddo debbo to mai do hande mo biddo debbo do sa reta jawdi reta ko mo fayma ko ho sa be asaba nden hande kanko jogata jawdi ma o yi hande to hokki debbo do dilli yasima ko mari do dilla yasi o mayi se hande o wi o bangan mo do na kam ko o yidi jawdi ma ko o yidi nen sadaki man do hokkata do do Allah hadi ko bo hande o yida mo bangata mo sam den o hada mo bo bangego ngam tatta hande jawdi ma ko dilla yasi do on waccu jeedi da den imam al-bukhari rahimahullah ta'ala qala hadathana ibrahim musa qala akhbarana hisham an ibn jurayj qala akhbarani hisham ibn urwah an abihi an aisha radhiyallahu anha anna rajulan kana lahu yatimatun fanata wa kana laha abdun wa kana yumsikuha alayhi wa lam yakun laha fi nafsihi shay fa nazala فنزلت فيه وإن خفتم ألا تفسدوا في اليتامى حسبه قال كان شريكته في ذلك العذك وفي ماله إمام البخاري في لها إبراهيم بموسى وما يتمر ديدي بينو غس إتاتي ننو بي أخبارنا هشام عندك هشام عندي دواري ها إسناد غوتي هشام وردون بي يوسف أسنا عني umay temerre be sapande jeedidi kala ani jureji ibnu jureji so more abdul malik ibnu abdul aziz ibnu jureji modi bojo makka don der artube windugo deftere e tajja be hil jami an ko bangi robe ko ta sapande jeedidi ko sapande jeenay o do lara mota ko ngolin kala akhbarani hijam da hijam on andi kam ibnu urwata umay temerre be sapande je sapande nay e ejew an abihi babi ko do urwa tun zubairun al awamai safal jinai ejoy dan aisha
Aisha dum ummul mu'minin radiyallahu anha as-siddiqatu binti siddiq habibatu habibi rabbil alamin al-mubarra'atu min fawqi safi samawati inna aisha dum dada mu'min babal fere bo annabiyyu sallallahu alaihi wasallam dum somo mu ummu abdullah amma o danyay radiyallahu anha anna rajulan gorko fere kana lahu yatima fainaka o do mari atimejo bi ko fayma e rondi ba fayma do se o teede wa kana laha atku debbo man do do mari ledde dibinoje wa kana yumsiku ha alai o do jogi o jogi kanko on jogi walam yakul lahu fi nafsihi shay wala ta o do yi debbo man sam hala jawdi do tan wadi hande o o te wa nazalat fi sai aya jippi do ma wa in hiftum to on huli alla tufsidu on gatta adila bu fil yatama ra'atim asibuhu mido yika kala kana sharikata debbo do latti hande dum associer mako sharikata ko kawto mako hajjawdi mako zalika azq ha dibinoje man wa fi malihi bedo hauti na dibinoje tan ma hajjawdi fere ko bedo hauti don o tey man o yidama na wi o ni debbo man torroto don Allah subhanahu wa ta'ala dibbini ayabani alhamdulillah اللهم لك الحمد قبل كل شيء ولك الحمد على كل شيء ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا أنت للحمد آل تباركت ربنا وتعاليت الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا لا نثني ثناء عليك يا ربنا أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد نسألك اللهم من خير كل عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك اللهم من الشر كل عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم استجب دعوة من أوصاني أن أدعوك له يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك اللهم وبحمدك